ɗum hunde hayɗininde on ko Yaya Jammeh waɗi ɓaawo ƴonugo Adama Barrow holla mo seyo be jalorgal cuɓol ardiɗo lesdi Gambi. Yaya Jammeh nder wakkatire seɗɗa tan wayliti e nden bo salti jawabu cuɓol ngol. Nyalade mawbare ko bo mi wiya salasa salinde ɗo, jambiya mako yaari ɗereji muɗum ha saare lawya ngam lorugo fuɗɗita cuɓol ngol. E nden kawtal lesɗe Afrika hirnangeri biyetengal CEDEAO ɗaɓɓiti dawridal ngam heɓtugo dabare ha hunde bana nde. Ɓe ngaɗi mobgal cembingal ngam yahugo yida e Yaya Jammeh. Ɗum ardiɗo lesdi Liberia biyeteɗo Ellen Johnson, ardiɗo lesdi Nigeria Muhammadu Buhari, Ernest Bai Karama, ardiɗo lesdi Sierra Leone, e non bo ardiɗo lesdi Ghana biyeteɗo John Dramani Mahama. Ɓe njahi ngam heɓtugo dabare ɓilla ko tawete ha lesdi Gambi. Ha ɗo man Yaya Jammeh sali dawridal ngal e o wi o accata laamu. Hande Asawe ɗo kawtal CEDEAO tammi hawtugo to berniwol Abuja nder leddi Nigeria, e nden bo ɓe lortan be giɗɗe cembiɗɗe ha ko larani lesdi Gambi. E gal wakkere kawtal lesɗe duniyaru biyetengal ONU ɓe tiɗɗitini Yaya Jammeh fahin ngam accugo laamu. Gal Adama Barrow o andini to o hokkidaka laamu ɗo be 13 lewru silo ko bo mi wiya lewru aranderu o tammi hosugo laamu majum be hoore mako. Gal kawtal lesɗe Afrika hirnangeri ɓe andini to dawridal yahay e ɗum tammi waddugo be sembe. Cristiano Ronaldo mo lesdi Portugal laati ɓurduɗo wawugo fijirde tamrende kosɗe ha hitande 2016. O suɓama e non bo o hokkitama yettore nde kangeri ha nder asawere ɗo. Ɓawo gettoje hitande 2008, hitande 2013 e non bo hitande 2014. Cristiano Ronaldo hande o ɓuri Johan Cruyff, Michel Platini e non bo Marco van Basten. Amma oɗo tawe fahin ha ɓawo biyeteɗo Lionel Messi mo lesdi Argentine marɗo gettoje ɗe bakin jowi. Daga nyalade nde yottayi ɗuɓɓe ɗon no tamman yettore nde ha Cristiano Ronaldo. Dalila majum laati ha hitande 2015 ɗo o hoosi yettore ma pindire be lesdi Portugal, e nden bo fahin o hoosi yettore nde Champions League be Real Madrid, e nden bo o laati ɓurduɗo waɗugo biji ha tariya fijirde nde be biji 95. Ɗo on kadi o ɓurdiri Lionel Messi e non bo Neymar mo leddi Brésil.